Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wastanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma. Allahumma ij'al ilmana hujjatan lana la hujjatan alayna. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif rahimahullah, faslun, shurutul imamati tis'atun. Al-awwalu at-taharatu. Fala tasihhu imamatu man salla muhdithan muta'ammida. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yettede, yen tori yo juulu e nelaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmede. Yo juulu e sahaba ɓen fof, o juula e dendanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkuno kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina e hoore makka, o ƴetten e nder makka. Allahumma amin. Wallifiɗo ɗo, yo Allah yurmen en yurminama, o addi ngal dambugal ɗo. Ɓawo o yewti en fi julde jama, fi ɓural mum, e ko honno julde jama hewtorte, e ko njelo wonata si timma jama. O yewti en fi fillitagol julde ka jama ton, si on tigi juulino julde ɗen kañum tun feere, fi heɓugol ɓural jama on. O watti ɗon ko fayin ko yowondiri e jama. Way, si jama waɗi ko be almami heɓo, be goɗɗo ardo. O addi ɗo fi ñawoje almami. Ko hombo gasta wonde almami? O wi ɗo, faslun, shurutul imamati tis'atun. Ngol kerol ɗo, ngol yewta e wonde shartiji almamagal ko ɗi jeenayi. Mana ɗiɗo jeenayi ko beeɗi timma e neɗɗo si o gasa wonde almami. Ka lasili suɓagol almami. Ko oɗo maako nelaɗo sallallahu alaihi wasallam won lasili mum, ka o maaki, "Ya ummul qawma aqra'uhum li kitabillahi. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa a'lamuhum bis sunnah. Wa in kanu fi sunnati sawa'an fa aqdamuhum hijratan aw fa aqdamuhum sinnan." Nelaɗo maaki ko almoto yimɓe ɓen, ko ɓurɗo ɓe wawde janngude Alqur'ana on wo. Si tawi noon ɗiɗo yalti, tawi ɓe fuu ka janngol Alqur'ana hiɓe fota, anndugol Alqur'anaare nden noon nde janngirte e ko nde firi kon, iɓe fota ɗon, haray kamɓe ɗiɗo ko ɓurɗo anndude sunna Nelaaɗo on wo. Si tawi ɗon kadi ɓe foti, haray ko, si ko fernooɓe dogi leydi keeferagal yahi e leydi julɓe, haray ko attiɗo yaade o, attiɗo ferde on. Si naa ɗum, haray ko heccuɗo wo, ɓurɗo duuɓi wo. Ɗum ɗo woni lasili on ka suɓagol almaami. Wona, toɗɗorgol almaami tun fii sabu. Ma wiigol ko menen atti hoɗugol ɗo, menen sinci ɗo. Ma ko min ɓuri finansude ka juulirde ɗo. Ma ko yimɓe amen ɓuri ɗuuɗude ɗo. Ɗum ɗon fof wona caractère fii suɓagol almaami. Almaami ko suɓirte ɓay ko fii julde nden. Wona intérêt yimɓe ɓen. Ko ɓurɗo anndude julde nden, ko on ɗon haana ardinede, ko on ɗon haana suɓeede. Jooni noon, oo ɗo condition ji ɗin, o wi condition arano on fii yo almaamiyagal makko ngal sellu, at-taharatu, ko laaɓal ngal. Fala tasihhu, sellata, imamatu man salla muhdithan, almaamiyagal juuluɗo no tayra, mutaammidan, hara kadi ko temben tenniɗo, e hoore tembete. Himo andi o salligaaki, o taamaaki, ko salligorte no woodi, maa ka taamete no woodi, himo andi kadi o yejjita few, o tewo pas, o juulna ɓe, tawa o salligaaki. O ɗo almaamiyagal makko ngal sellata, Si hiɓe andi kadi o salligaaki, o julniɓe, ɓe tewike pas, kamɓe kadi ɓe juuli ɓaawo makko. Julde maɓɓe nden ɓe fof ko mere. Ko julniwo, ko julnawo. Sabu hon ɗum, Nelaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Allah jaɓata julde goɗɗo e meɗen enen julɓe ɓen, si o tayrama ha tuma o salligi wo. E riwaya goɗɗo gonɗaɗo maaki, "La yaqbalu Allahu salatan bi ghayri tahur." Allah jaɓata julde ko alda e laaɓal. Idan oɗo tewiɗo pas juuli, salligaki, ma si tawi ne jogi nganto salligagol tamaki, oɗo Allah jaɓata julde makko nden. Athani, shart ɗimmo, an la yakuna ma'muman. Ko almami on hara o wonali ɓawo ɓawojo. Himo almi, himo alma. Ɗon haray sellata. O wi ɗo, "Faman iqtada bi masbuqin," mo nyentini adanoɗo. Aw bi ma'mumin, ma hara ko ɓawo ɓawojo, dhannahu, o sikki on ɗon kanko imaman ko almami, batalat salatuhu, hara julde makko nden, nde woni mere, nde meeri ɗi, nde woni bonde, nde woni fus. Ɗo mulahaza no e konngol makko ngol ɗo. Taban ko ɗum ɗo ko addi ɗo ko, ko ɗum woni ko lolli kon e madhhabu o. Si tawi joni goɗɗo no arno, o tawi almami on juuli yoga e darɗe. O tawti almami. Ɓe juuldi ko luttani almami kon, almami salmini. O immi non timmintinnugol, kanko ko luttani mo kon. Si goɗɗo ari ɓaawo ɗon, na yo waɗu mo almami. Na yo nyentin mo fes ka Maliki an koɓɓe. Kono yalli no dago, hara en yalti e madhabu o, en yahi ka dalil. No dago, no selli ken kadi, almamɓe luttuɓen fof ɓe tato non ko ɗum ɓe wi. No dagi, bal ahlul ilmi ɓe mi andi ɓen, e konnguɗi muɗum, ɓe fof kamɓe ko ɗum ɓe ini. No dago, sa ari tun a tawi o almami makko on salmini, kanko joni ko timmintinnugol julde makko nden o woni. Oɗo gonga o wonno ɓaawo ɓaawojo, kono joni na o ɓaawo ɓaawo. Kanko e almami makko ɓe waynodirino. Almami makko salmini, kanko joni o woni indépendant. Kanko ne juulande hoore makko. Hunde ko yowondiri hande kadi hakkunde makko e almami ala ko waɗi, kala ko o bonni ɗon hande kadi, almami rondantako mo. Ɓe sortondirino few. Idan o woni o heɓi indépendant, goɗɗo no wawi arde jokka mo ɗon, o na ella no dagi. Amma ka o inni mo jokki goɗɗo, o sikki o ko almamijo. E jaka o kadi ko goɗɗo jokki. Woni sasa mo sasa. Emo jokki o ɗo, on kadi no jokki goɗɗo, kono kanko o anda. O wi ɗo kanko hara julde makko nden ko bonde, nde bona few. Honno woni dalil mum? Ɗo haysi on tigi no andi, oɗa no jokki, no sella. Si tawi nganto no woodi. Dalil muɗum, Nelaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam ko o nawni nawnare mbaru. Abu Bakr fuɗɗi no julnude yimɓe ɓen. Nelaɗo heɓoy non aafiya seeɗa, tawi ɓe muutike ka julde. Nelaɗo ɓaŋi, o seenori doy haa o hewti, o jooɗi takko Abu Bakr. O ƴetti rele o. Abu Bakr o julni yimɓe ɓen kanko Nelaɗo hande kadi. Kono no sella iwgol wonde almami wonta ɓaawo ɓaawojo, ma iwgol wongol ɓaawo ɓaawojo wonta almami. No sella e nder julde wotere. Transfert gol annuyeji ɗin. Abu Bakr wonti ɓaawo ɓaawojo joni. Himo julde, julde Nelaɗo nden. Abu Bakr yusalli bi salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wan nasu yusalluna bi salati Abi Bakr. Yimɓe ɓen no ñembinde Abu Bakr, ɓay ko Abu Bakr no dari ko on non ɓe reeni. Kan kadi himo ñembinde Nelaɗo ɓay Nelaɗo no takko makko. Idan ɓeɗo ɓe jokki julde Abu Bakr nden, ɓe ñentinimo, O waɗi mo kanko woni almami on. E hoore kanko kadi mo ñentinde goɗɗo. Ɗum ɗon Nelaaɗo no anndi ɗum. Laaɗo ma kaali, "He, julde mon nden boni. Ka mi arno ɗon, on du'ano ka jokkude Abubakar hannde kadi." Ala kullin, ɗo si on tigi no anndi, ya anndi tetere jooni, hara na ndi mbaadi ɗon. A ari a habbiri ley to, a fiɓi ɗon wonde goɗɗo goo e ɓaawo ɓaawo ɓen non ko o ɗo ni almami ma. Ɓay o ko karamo ko ma, ma ko neɗɗo tedduɗo. Jooni o wonɗo e julnude to, fayde ko wayteɗo wa yette sojo, an jooni na on jokkuɗa fiɓa wonde ko o ɗo, parce que o ɗo ɗa hoolimo. Juulon ɗon, on ɗon non mo hooliɗa, mo ñembinɗa, on ɗon kadi no waɗi ko o almami to, kañum woni almami mum. A waɗi sasa mo sasa. Si ko ɗo, naam konngol ngol haray no waawi, no nano, wonde haray julde ma nden ko bonde, ko waɗi e tan gooto, en même temps, wona nganto hay huunde, iɗa jokki goɗɗo goo, on no jokki almami, ko on non hay ƴooga ka o ƴoogi ɗon. Humo e ɓoggol ma ngol ka o humi ɗon kanko kadi. Ko ɗum ɗon woni ko haani kon anndano ka e mbaadiiji yimɓe attinooɓe ɓen law, goɗɗo no ara, o ndaara, o suɓa goɗɗo goo e ɓaawo ɓaawo ɓen, o waɗa on ɗon almami. Ina nganto hay huunde, himo anndi le. Ndin mbaadi ɗon, ndin ɗon mbaadi ndi anndanooka. Ɗon si innaama julde nden haray no boni, haray no jogii waju, no jogii yeeso. Athalith, sharti tammo on, al islamu, ko jebbilagol, ko julɗugol. Almami on, yo tawara ko julɗo. Ɗum ɗo kan no fottana. Si jooni kefeero, o ari, o ɗayni en ɗo, inni, "Accee mi julna on ɗo. Mi nonaa mi julɗo goy. Kono miɗo janngi Qur'aana moƴƴi. Ɗo anndi ko Biibul on wi, miɗo anndi ko ɗum ɗo ko Qur'aana wi." Innuɗen awa. O feƴƴi o julni en. Julni en sellata. Amma si tawi himo wa'inkinni wasi ko julɗo, himo ari hakkunde julɓe ɓen, fi anndugol ko honno julɓe ɓen eɓɓi, ko honɓe woni terroriste, ko honɓe woni ɓeeɗo, ɓeeɗo, e ɓe waɗa ɗum, ɓe ara, ɓe soomo hakkunde julɓe ɓen ɗon, kamɓe kadi ɓe faamina ko ɓe julɓe, ɓe waɗa kaftana, ɓe waɗa kufune. Si tawi ɓe tawi julɓe ɓen ɗon ko ɓuri ɗuuɗude ɓen ko jogiiɓe jikiriijo, o laɓa jikiriwol mawnanangol Allah. So tawi ko accituɓe waare, kanka ɗo accita waare makko nden. Wonde ɗon no gasa duuɓi. Hara gasa jemma ɓe o naɓay rapport. Ko ni ɓe fewndori, ko ɗum ɗo ɓe eɓɓi. Kaari e kaari en. Ɓen ko ni e ni e wayi. No waɗa jasus, espion. Noon tino feetinkin no faamina ko feetuɗo. Ñaama ka ñooge. Fii wonu, yo wonu espion o heɓa, ko o heɓa renseignement ji. No waɗa, yani mbuuɗi ɗin defa e goɗɗo waɗugol piiji ɗin no, ko yimɓe hay ko neɗɗo sikkata. O wona ɗon, o julna yimɓe ɓe. On waɗi koy. Qadiman wa hadithan, ko neeɓuno e ko fewndi fewndo ɗo. En annda e mo julna en, ɓe ɗo, ɓe ko anndi ɓe, ɓe no nanndi Arabu, est-ce que na Arabujo ni? No, ɓe feƴƴan en ɗo. Koɗo ko teddinte ɗum. Feƴƴinen mo, o julna en ɗon. Ɗum ne. Si en annda, julde men nden no selli. Kono si en anndoyi, si en anndoyi julde nde julɗen e makko sakkitiinde nden, si waktu mayre on yaltaali, haray ɗum ɗon ko be filloɗen nden ɗon. Ko feƴƴunoo kon, ɗe julduɗen e makko waktu muɗum feƴƴi, ɗen ɗon selli. Ko ɗum ɓe innata, "Man iqtada bi imamin fa bana kafiran." Mo ñentini almaami, feeñoy non jaa ko keefeero. Ɓe inna yu'idu fil waqti. Filoto julde nden si waktu on feƴƴaali. Arrabi, sharti nayaɓo on, azukuratu, ko ngoraagu. Fala tasihhu imamatul mar'ati mutlaqan. O wi sellata almaamiyaagal debbo, o wi fes, mutlaqan fes. O fes ɗo, maana woni ko debbo on ko hellifaaɗo, woni o hellifaaka. Ko jannguɗo woni ko majjuɗo. Ko dimo maa ko korɗo. Ko rewɓe o almi, kaa ko worɓe o almi, kaa no jillondiri. Fes on ɗo, ko ɗum ɗon kamɓe fuu, ka Maalikiyankooɓe, debbo naa yo almo hay rewɓe ɓen. E fes maɓɓe on ɗon ko lolli kon, woni ko julde farilla, woni ko julde naafe. Kono ɓe jogii riwaaya goɗɗo goo, si ko naafe no dagoo. Ɗon ɗo, amma o almagol worɓe, debbo on almo worɓe ɓen, ɗum ɗo karamokooɓe ɓen. E nder 100 maɓɓe, 99.9 no wii dagataako ka debbo almo worɓe few. Si o almike, julde nden ko bonde. Seeɗaaɓe no yahi wonde no aña. Kono so almike, ɓe juuli ɓaawo makko. Ɓe waɗi ko julde nden watta, ko watte e julde nden kon fuu, julde nden no selli. Ɓe mi maanditi konnguɗi mum no wowli ɗum. Al Imamu Tabari, ko ɗum o wi. Abu Thawr, ko ɗum o wi. Imamu Lakhmi, on woni karamoko an, o mi waɗiri doctorat an on e waggol dirasa fi muɗum. Jaa ko andini mi masala o moƴƴi, mi lugge on ɗon masala. Ɓee ɗo tato, miɗo anditi, kamɓe ɗo ko ɗum ɓe wi. Ɓe wiyata julde nden bonata. Dalilji arɗi ɗin, ɗi jumhuru dallinori ɗin fow ɗin ko tindinta ko añagol, kono ɗi tindinta wonde julde nden bonay. Kono kan Laɗo maaki, "Ma aflaha qawmun wallaw amrahum imra'atan." Yimɓe malaaka, si ɓe ƴetti fii maɓɓe fof, ɓe jonni sonnaajo, ɓe ardini sonnaajo e alhaaliji maɓɓe ɗin. Ɓe inni ɗo ko faanda ko almamiyagal mawngal ngal, ɗum ko ardagol ka diina, ardagol ka aduna, wonugol chef de l'État, président de la République. E hadis, kan Laɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Akhiruhunna min haythu akharahunna Allahu." Waɗe ɓe ɓaawo, ka Allah waɗi ɓe ɓaawo ton. E wisita en, Nelaɗo maaki waɗe en sonnaaɓe ɓen ɓaawo, ko ton Allah waɗi ɓe. En ƴetti sonnaajo en waɗi mo yeeso. Haray en lundike konngol Nelaaɗo ngol. Ko ɗiɗo hadisaaji ɓuri wonde e woni dalil wi'uɓe julde nden haray nde boni. E ɓeyni ɗum waɗaaka fewndo Nelaaɗo, waɗaaka fewndo sahaabaaɓe, na taabi'inay, wona taabi taabi'inay. Ɓe ana jogii ko ɓe rutti e muɗum ɗo, haray, naa ko foddi few. Foddaaka sonnaajo wonta yeeso worɓe ɓen, o julna ɓe. Tentini si heedoode alaa hakkunde maɓɓe. Haray mi anndaa yette soɓen noon ko honno ɓe gerdata ka ruku e ka sujuudu. Haray muraande no junniti. Amma hakkunde sonna ɓen tun, ɗo on no sella ka sonnaajo goo wona almaami maɓɓe, ɗum ɗo kadi ko ɗum ɗo ɓuri ɗuuɗude e karama ko ɓen wiiɓe ɗum no dagi, hay si ko julde farilla. Bal huwal mutahattim, ko ɗum ɗon woni tigi tigi, hanaaka wowlede goɗɗum sina ɗum ɗon. Ko wonde sonnaaji on no sella ka o almo sonnaaɓe ɓen, hay si ko julde farilla. Honno woni dalil mum? Dalil muɗum sonnaajo goo, ta kanjum Madina no wi'e Ummu Waraga. O sonnaajo ka galle makko, ko ɗon sonnaaɓe buy moɓondirayno o julna ɓe. Bal Nelaaɗo waɗani mo noddinoowo, waɗani mo sallijo, noomani mo sallijo. No annda naafilooji ɗi noddinantaake. Ɓay Nelaaɗo noomani mo sallijo yo noddin. Tawi so sallijo noddinay, sonnaaɓe buy yaara ton ɓe juula. Holli wonde ko julde farilla. E tabiti wonde Ummu Salama o julnayno sonnaaɓe. Ko noon kadi nene men Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ko noon Hafsa. Ɗum ka naafe e ka farillaaji fof hiɓe julnayno. Tawi sonnaaɓe tun, kamɓe tun woni ɗon. Gorko alaa ɗon. Juulirde ɓattaaki. Wagutu hewti. Fii yo ɓe heɓu julde jama, baraaji julde jama, yo ɓe waɗu goɗɗo goo almaami maɓɓe. Ɓe heɓa ka darajaaji ɗin 27. Naam, ɗum ɗo, ko ɗum ɗon woni ko selli kon. Si ko naafe ba, ko julde farilla ba, sonnaajo no almo sonnaaɓe ɓen. Kono noon wota sonnaajo almo worɓe ɓen dey. Foti wiiɗen julde nden bona, nde bonata ɗum, en alaa e naatde on détail ɗum. Wota waɗu. Wota waɗu few. Alkhamisu, sharti jowaɓo on. Albulugu ko kellefuye. Fala tasihhu, sellata ka maɓɓe kamɓe Malikiyankoɓe ɓen e Hanafiyankoɓe ɓen. Imamatu ghayril balighi, almamiyagal mo hellifaaka, fil fardi, ka julde farilla, illa li mithlihi, sina hara ko sifa makko, fayɓe sifa makko. Ɗon no sella ka paykun almo fayɓe. Ɗo Imam Shafi'i e Imam Ahmad e ahlu zahir, ahlul hadith, ɓe ɗo yaari wonde no sella paykun andukun fi julde, kun faami julde fes, wa kun duuɓi 12, 13, no sella ka kun almo mo ko baaɓe hellifaaɓe. Hara ko julde farilla. Taban ka julde naafe, ɗon hiɓe jaɓi ɓe fow. Ka paykun kun almagol fayɓe wa makko, ɓe fow hiɓe jaɓi ɗum. Ko honto Imam Malik e Abu Hanifa kañum sali ko paykun kun almagol mo ko baaɓe hellifaaɓe. Nde wonno paykun kun kañum julde mum nden ko naafe. Kamɓe qa'ida maɓɓe on, règle maɓɓe on, ko naafoowo almata ko farloowo. Ɓe salori ɗum. Imamu Shafi'i, Imam Ahmad, e ahlu hadith, ahlu zahir, kamɓe ɓe dallinori wonde no dago ka naafoowo, ka o almo farloowo. Hadith Mu'adh mo jantiɗen on ñande. Mu'adh ibn Jabalin, radiyallahu anhu, o areno julde e Nelaaɗo geeƴe, ka julde Nelaaɗo. O yilto, o yaha ka quartier e makko, kanko ni almaami maɓɓe toon, tawa ɓe habbi mo, o julna ɓe ɗen geeƴe ɗon. Ɗo, ko wonɗo e naafude, julni wonɓe e farlude. Amma paykun, andukun no juulirte, faami fii julde. Almagol mo ko baaɓe, ko hadith Omar bun Salama, radiyallahu ta'ala anhu. Oɗo Omar bun Salama, Nelaaɗo ɓaawo maaki, "Ya ummul qawma aqra'uhum li kitabillahi." Ko almoto yimɓen ko ɓurɗo ɓe janngude deftere Allah nden. Omar bun Salama o inni wo ɓe ndaari ɓe tawi ko min ɓuri, ɓe fof ko min ɓuri ɓe wawde janngude Alqur'an. Hoɗo amen ngon fuu. Ko honno mi ɓurdi ɓe? O wi min mi yahayno ka balla ngal, ka seteɓe fowto ɗon, no woodi ɗon ka seteɓe fowtoto. Mi yahay mi jooɗo ɗon, seteɓe si ari mi lando ɓe, "Enen hiɗon janngi?" Ɓe inni, "Hi, janngi nelan ɗo seeɗa, ɓeɗ ko fowti ɗon ɗo kon." O wi mi ƴetti Alqur'an e juuɗe ɓen, mi ɓuri hoɗo ngon fuu. Ɓe ndaaro ɓe tawi hoɗo ngon fof ko min ɓuri janngude. Ɓe inni, "Hey, ko an woni almaami amen nan. Ko an woni almaami amen." Awa, ko anndite ko paykun, tawi ko bala sansan hun o watti. Jooni noon, ko bala sansan tun, goɗɗum alaa ley ton. Ɓaawo ɗo, conci ɗuuɗiraano wano ɗuuɗiri jooni. So waɗi ruku, wonde si omo mooɓitaade, o faljora, o ƴettora fof. Muraan ɗum ɗumanno. Sonnaaɓe ɓen inni, "Usturu anna usta imamina, aw usta imamikum." Suuɗane en gaɗaaru almaami on. Goɗɗo yahi soodani mo dolokke. Yottiiɗo. O watti. Ede ko pay ko o inni wo, "Haa hannde mi weltaaki, ko mi welti nde ñande, ñande mi watti on dolokke." O ɗo ko kanko wonno almaami maɓɓe. Ko honno ɓeeɗa jaabi? Maalikankoɓe en, Hanafiyankoɓe en. Ɓe inni wo, "Ah, ɗum ɗo tindinta wonde Nelaaɗo humpitino ɗum." Si tawi ɓe waɗino kamɓe tun, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam humpitaaki, hara ɗum ɗon ko ijtihaadu maɓɓe, ɗum ɗon wona hujja. Kono ba'id jiddan no woɗɗiti ka ɗum ɗon on événement waɗa Nelaaɗo ronka humpitaade. Idan haray ko selli kon, paykun kun, si tawi kun ɓatti helli feede, kun anndi julde, si kun julni helli faaɓe, waqtu farilla, haray julde nden hinde selli. Assadisu, jeegaɓun ɗum, e shartiji ɗin, al aqlu ko haqqille. Be almami on hara ko marɗo hakkil. Si feetuɗo julni en, julde nden sellata. Fala tasihhu imamatul majnuni, sellata almamiyagal feetuɗo. No wara joni hara o fewndo ɗon haqqille no arti. Aren taw en mo juula. Julden e makko. Salmine, tawa Allah fe hawrindinna, ronka o, ronka dirtude. To goɗɗo ara ene, ko o julni o? O ko feetuɗo. Onon, ko on hoɓɓe ne? Ii, ko men hoɓɓe. Oɗo, ko Allah walli on. Ka sujjuɗon ɗon, o immaaki ton, o ari o luubi on ka sujjuɗon ɗon. O ko feetuɗo ni. Honno watten ko en fillito julde nden? Wala sakran, wona kadi sellata almamiyagal kadi sularjo. Si sularjo kadi julni en ko gootum. Assabi'u, sharti jeɗɗaɓo on, alhurriyatu, ko ndimankagal. Yani wongol dimo. Ko faala wiide ɗo, kono o wi wahiya, o sharti ɗo, ndimankagal ngal, shartun fil jum'ati, ko sharti ka juma tun. O ittintini kisan. Amma waktuji lutturɗi no sella, ha yette sojo ka almo. Ko non woniri. Ka juma ko honno ɓe inniri mo wona dimo, wonata almami ka juma? Ko waɗi mo wona dimo, kanko juma on, ko naafe ka makko, na farilla. Amma waktuji luttuɗi ɗin, haray simo julde ɗin non ko farliɗi e hoore makko. Idan haray ko juulowo farilla, julni juuloɓe farilla. Ɗum haray ella ala. Hiɓe añi non an yakuna ratiban. Nde o wonata almami tabutuɗo. Premier imam. Ko yette sojo, premier imam. Hiɓe añi. Ko honɗum ɓe añiri? Ko fii makko kanko. Nande ma bonna e julde nden fes, watta batte kadi e julde nden few. Kono e wi ko fii yo surro. Jogiiɗo ella, ayibe hum, ko foti wota o darano piiji wonaɗe e poɗondireede, wippondireede ɗin. Piiji njani ɗin, so faala e kun ella hum makko suuɗo, woɓɓe anda, woɓɓe ronka andude. Ko yo wi, "Men muñanike on ɗum. Men ɗon haray men yaakitori on ɗon." Kono so wi o difanto ɗum, o poɗano min kadi do. Goɗɗo ine, ene, o kadi hunde kaarijo, a waɗna gere goɗɗum. Ko hunde kaarijo kadi wonata almami amen. Sa daranike piiji, wonaade e poɗoni wippondireede ɗin. Ko hay ayibaaji ɗi a wondano a wowlete. Na firu non. Ɗi wonduɗa. Yani ko fii yo surro ko ɗum ɓe, hey, an yondinor julnugol wonde acca wonde. Kono ta haɓɓita wona premier imam nani. Taban sen waɗi mo non premier imam. Na ella. Na hay fus. Hayno en jangi hadis lan maaki, "Ya ummul qawma aqrahum li kitabillahi." Yo almo yimɓe ɓen ɓurɗo ɓe jangude deftere Allah nden. Sen tawi ko oɗo yette sojo, ko o ɓuri wawde jangude Alquran, waɗen mo premier imam. Na fus. Si goɗɗo go innoyi wowli ton haala, inne mo ko nelaɗo maaki dey, ko almoto yimɓe ko ɓurɗo jangude Alqur'ana on. No o wayi wo, no o wayi. Ko ɗum ɗon woni ko selli kon, kono kamɓe ɓe ndaaru, o andi ɓe karamokoɓe, ɓe, yo Allah yoɓɓe ko moƴƴi. Ka ɓe ndaarira cenɗe ɗen fuu. Ko waagi, ko no jama on wayi non, ɓe addira ñaawoje goɗɗe goo, ɓe waɗira ɗe selon no jama on wayi non. Hay si tawi wona wiide ko ɗum ɗon ɓurno moƴƴude. Hay si na ɗum ɓurno moƴƴude, kono ɓay ɓe tawi ko ɗum, ɓe ɗo ko ni ɓe wayi, ɓe wowlira non. Sa ari si na ɓe lundike dalli, ɓe waɗi ɗum ɗo, ɓen. Si a lundike ko ɓe wi kon tun, a waɗi goɗɗum ko fettay. Ko fii ɗum, Ɓe addita no nawndema no dagi ka o hay julnugol juma, no dagi ka o julna juma. E madhab, Imam Shafi, Imam Ahmad, no sella ka jiyaaɗo julna juma. Hara ko jiyaaɗo. Qirritiɗo wonde ko jiyaaɗo. Ɓay kamɓe, ɓeeɗa ko wiiri o julnata juma, ko ɓay kanko juma makko on ko naafe. Ɓeeɗa noon no yaari wonde naafowo no julna farlowo. Athamin, sharti jeetataɓo on, assalamatu min alfisqi, ko hisugol fasiqiyagal, emmorde fasiqiyagal. Bil jarihati, e yuwohu. Yo taw hara ko yuwata diina makko kan. Bakkatuji njani ɗin, o andiraka waggol ɗi. O wi, "Fala tasihu sellata imamatu zani, almami jeenowo andiraɗo waggol zina." Amma o surrike, o waɗi zina, en anda fes. So julni en, no selli ken. Ɗon ko ɓay Allah no surri. Sina ɗum harayno murad ɗin welaafi, harayno almami bu ittanoma. Kono si en andi oɗo ko waɗowo ɗum, no feeñi. Kanko ɗo o wi sellata o wona almami. Tawa no sella, so julni en tun joni, fewno ɗon si tawi, himo looti longal. Fewno ɗon o alda e janaba. O julni en, o timmini, shartiji ɗin fof ka julde. Julde nden hine selli. Aray ɗo kadi ko ɓe añi ko nomugol mo almami tabutuɗo. O wi, "Wa sharibil khamri," ko non yarowo beere. Ko non si ko waɗowo kadi bakkatuji mawɗi luttuɗi ɗin, andari ɗin. Amma bakkatuji to soki ɗin, ɗin ɗon la yakadu yaslamu minha ahadun. Hay goto daɗata ɗi. Kono njani njani ɗin, ñamugol riba, ñamugol jawdi al yatima, e yargol beere, ma ñamugol dorog, ma ɗum zina, ma andiregol nguyka, andiregol détournement ji njani. Sifa wano ɗum, ɗin ɗon ko jawari, ma, gani ko yuwata neɗɗo, ko barminta mo inne, on waɗɗo hunde kaari, on waɗɗo o hunde kaari. Hon kadi wonta almami. Naam, ɗum ɗon no haani almami on haray mo hisi ɗum ɗon, o wondayi ɗum ɗon few. Taban ko wiɗen kon, si mo wondi e ɗum ɗon, ona en anda, o julni en, bonnata julde nde. Attasi, charte jeenayaɓo on, ko on sakkiti, al qudratu ala al arkani, ko taganegol waɗugol tugale julde nden, farilla julde nden, haray mo wawi wadde. Fala tasihhu, sellata imamatul ajizi, almamagal ronkuɗo, anir ruku'i, wagol ruku, masalan e piide misal. O wawata wadde ruku, imo jogi probléme muusu ɓaawo. O luƴata ko few. Sellata ka oɗo wona almami meɗen. Ma o wawata wadde sujudu fes. Ma o wawata jangude Fatiha on few. Ɗiɗo kala ko tawata tugal ɗe jangude non, tugal e julde. So tawi o wawata wadde ɗum ɗon few, hara dagata ko ka wona almami waɗoɓe ɗum, wawɓe wadde ɗum. O wi, "Illa an yakuna al ma'mumu aidan ajizan anhu." Sina hara ɓaawo ɓen kañum kadi no ronki waggo ruku. Ko ɓe fof ko ɓe muusu ɓaawo. Gooto wawata turade, ɓe fof gasi yo ɓe juulu. Ɗon haray no fota ko gooto. No wawi wa mo bawle mum jokkondiri. O julnata ɓe bawle mum jokkondira. Kono noon mo wawi julnude ɓe bawle mum jokkondiri kañum kadi. Wawi fof no fota. Boofoɓe no julnindira. O wi, "Wa kadhalika al ajizu an ahkami salati." Ko noon kadi ronkuɗo andude ñaawoje julde nden. Ɗa ko ronkuɗo ko physiquement. Ɓandu ndun wawata. O wawata turagol few. Ma himo turi tu, kanko ko ɗon o wawata ɓantagol feewa. Luƴinoke waɗino ni. Ko e fewno ruku o woni e yaade. Oɗo duwa ka almade pise, o wawata ɓantagol. Ɓantagol ngol, ɗum ɗon ko tugalal e tugale julde. Si tawi noon ko waaɓe no o wayi, en laala, ɗon haray fof ko gootum. Ɗo ko ronkuɓe anndude ñaawooje ɗen. Fala tasihhu imamatuhu illa li mislihi, mo annda ñaawooje julde, annda farillaaji, annda sunnaaji julde, annda shartiji sellugol julde, annda bonnay ɗum julde. Hay huunde. Julde nden kono o ari tun no, yani ko copie collé. O ndaari tun no yimɓe ɓen warata non, kan kadi mo warrude non. Kono si dirti ɗon ko fanɗi o, haray hande kadi o annda hay huunde ko waɗete. Oɗo wi dagaaki ka o julna yimɓe annduɓe ñaawooje julde. Ɗo kadi, ani, waɗugol mo almaami tabutuɗo. Kono noon feƴƴingol mo tun julna nde wootere, laawi ɗiɗi, ara ko haaju tun, si yari o feƴƴine, no dagi. Ko ɗum hiɓe addat e ka mazhabuji luttuɗi, ɓe inna imamatul a'rabi bil hadari. Neɗɗo fulawa, jokkuɗo aynugol nayi tun, e soppa rema reena. Annda hay huunde ka diina, hay fus, jibinaama noon ko julɗo. Kono fayda ko ɗon hatti. Ɗo hakkili noon juulay, hooray. Kono ko wiyetee kon bihi basiran annda. Ɓeyna oɗo no aña o julnugol, o argol ka yimɓe, ka ca'e, ka yimɓe ganduɗuɓe woni, o feƴƴa o julna. O waɗi so ko honɗum karama ko ɓe wiiri ɗum. Sen ƴetti mo annda julde fes, hay huunde ko anndi e nder julde nden alaa. Ka fuɗɗi haa ka hatti. En feƴƴinimo yo julnu en. Problème heɓoyke noon ka julde. O jooɗike ka immeteno, ma o immike ka jooɗeteno. En wi subhanallahi. No gasa o doga wacca en ɗon. Hein? Ko mawɓe goo heɓuno. Tawi ɓe sabata ɗon paykun, hunji ko Qur'ana hunjori riwayaji ɗin fof. Kono ko sukayagal ngal no jokki mo, ko pantalon e chemise tun fayda o wattoto. Jooni noon, annduɓe mo ɓen, so ko janngo Jamia Islamia, so ari, ɓe feƴƴinay mo. Kono tawi mawɓe gon ɗum, ɗum welaaɓe few. Awa, ɓe ñande goo ɓe, ɗum feƴƴinoo ɗum, koye pay koye, da, pantalon e chemise tun. Fanki bude. Ñande goo noon mawɓe ɓen feƴƴinaa julnugol, Allah jarribii ɓe. Ɓe immi ka darnde ɗimmere, ka tawiyetenoo ɗon. Hawti ɓe dari, yimɓe ni, "Subhanallahi." Ɓe waɗi ni, ɓe haayi, ɓe tawi fof no jooɗi. Ɓe darti seeɗa. Ka ɓe wiyano ɓe jooɗono, yimɓe ɓe sikki ara ɓe ara ɓe jotta kande ko yimɓe immi. Yimɓe no immaade kamɓe ɓe jooɗaade. Ɓe jooɗi tun kadi yimɓe wi, "Subhanallahi." Ɓe hawti, ɓe fewti, ɓe ɓeyni, "Mi waɗa honɗum? Mi waɗa noon honno?" Tawi suka on no toon o inni, "Janngo haa waawon si fuɗɗuɗon julnude, ko ɗum watton nan." Ko ɗum ɗo waɗi si karama ko ɓe si, kala ka ɓe wowli, sa ndaaroyata hikma no nder toon. Wona nde ma julde sellata. Kono si problème yanoyi e nder nde julde, o heɓay panique. O panikoto. Mawɓe kummaluuɓe julnii men nokku goo e saare meɗen teddinaande. Ɓe yejjiti, ɓe immi ka tawi arano. Wiya, "Subhanallah, subhanallah," ɓe dari. Ɓe haayi doloke on diwni, diwni, diwni. Men immi. Men juuli. Men salmini. Ɓe yilti, ɓe woñi seeɗa, ɓe uggini. Ɓe fow maapi, ko honno watte? No haana sujjeede. Ɓe sujjaali, wiigo wano ɓen ko khalifaaɓe, wiigo wano ɓen on falji, ɓe laafi. Kono accortaa kadi ni ko julde. Min ne ɓe ara yilte sujjen ɗon laawi ɗiɗi. On kadi ɓe sujji sujudu gooto, ɓe jotti, ɓe fuɗɗi tayyaade. Min, tawi be mi wola, min on watta sujudu ɗimmo. Ɓe watta sujudu ɗimmo kadi. Ɓe jooɗi, ɓe tayi ɗon. Haa Yani, ɓe ronki ande ko honno ɓe ɗumannorta. Ɓe ni, "Ah, en salmini." Ɓen salmini. Ma pina, ko men yahata, ko men waynoto, ɓe ƴetti ɓe raɓi mi ka chambre maɓɓe, ɓe jooɗi. Ɓe maki, "Hey, ɓe jonnu men ɗum men, ay, men gaynata. Kono ala kon tigi wawi." Ɓe ni, min joni ko wattu. Ndaare anduɓe, sukaaɓe anduɓe ɓen. Si woni yimɓe fop yahi, gooto ala ɗo. Adda mo ka chambre mon ɗo. Jangina ɗe defte men ɗo, Ar-Risala, wawi ɗen ɗen wayi. Ta goɗɗo andu ɗon jangude ɗe. Kono eto ɗon wooda ko andu ɗum seeɗa. Sina ɗum hare no hersini. Ɗo si joni hara koɗo no ɗo no mo jeyaka e meɗen few. Hare no ɗumanni seeɗa. Ɓen hara dow ko siko ɗum. Ɗum hare no moƴƴi. No woodi, mi warani ɓe misal min, no woodi ɗo karamokoɓe goo, kono ɓe gerdayno. Hara ko woɓɓe ka yaasi ko kamɓe, ko ɓen ɗon ko taalibaɓe maɓɓe. Ka yaasi, ka jama. Onon si woni kamɓe tun, ko ɓen non woni karamoko maɓɓe, ɓe moltoɓe. Na ella. Jam. No hersinani non mo ko bawaraɗo, lontinaɗo. Ka yeeso yimɓe foppu, yani gasayɗo wonde hay tanirawo makko jangingol mo. Ɗum ɗon wonki neɗɗo fayda jaɓata ɗum. Karan. Kono no wawi suuɗade, yeñina to. Idan haray mo anda ñaawore hay hunde ka julde, waɗegol do almami ratib, ɗum ɗon haray no iñini. Sabu ɗum fi wota yanto. Kono so o julni, julde nden deran sali, alhamdulillah, Allah waɗi, teren on accitalira e on ha hewtoy ka port. Gasi, julde nden no selli. O wi ɗo illa li misli, sinara ko waɓe no o wayi. Si tawi ko yette sojo, yette soɓe, ɗum probléme ala. O wi waxtulifa lutondirama, hal tasihhu imamatu man lam yumayyiz bayna ad-dadi wa ad-da'i. No yeddondira taw si no sella almami yagal, on mo sendindira hakkunde da e dha. Dha, dha. No ɓattondiri. Hara dha on o wi'ay mo da. Da on wonde o wi'ay mo dha. Tayib. No gasa oɗo windunoɗo ko ɗum ɗo wonno probléme maɓɓe. Enen ko hakkunde sa e sha. Sa, sa. Sendirgol ɗin ɗon ko probléme men enen. Moƴƴi non. Hakkunde za e dha e dha. Ɓe jeya e probléme ji meɗen mawɗi e hakkunde a e a. Ɓay ko ala ka ɗengal ma kon, ƴettoyɗa e ɗengal goɗɗo, sina hara ko paygeyagal eltaɗa ɗum, ɗengal ngal kara ngal wowtirta. Enen, en ala sha, en ala tha, en ala so. Enen ko sa marɗen, sin. En mara dho, dho, en mara za. Ko marɗen ko ja. Ko non ko ija ja nasrullahi. No mbowrani. Idan, wono mo sendira hakkunde ɗiɗo, no yeddondira, est ce que almamiyagal makko ngal no sella ka ngal sellata? Si tawi ko waɓe no o wayi, ɗum ɗon ella ala. Toujours ellaji ɗin, so tawi ɓe fof ɓe kafi, almami on e ɓawo ɓawo ɓen fof ko non wayi, ɗum ɗon ara probléme ala. Ko si tawi hara ko sellimɓe, o woni e almade, ko ɗon haala kan woni. Ko non no yeddondira, wa imamatu lahini, ma ɓeyna lahan, almamiyagal, bonnowo jande, lahen ko, yani ko mo yaltinta karfeje ɗen no ɗe haani. Haani yaltinirde ma wattita harfere, harfere. Lahan, no toon lahanul khafi, no toon lahanul jali. Toon, lahan on bonnugol jande nde, no toon hara ko bonnugol wano walallalina. Ɗon ko lahanul jali. Aslan wona Arabu. Lalla. Lalla. Yalillu. Lalalan mubina. Wona Arabu de. Wa man yulilillahu. Hmm? Amma, no wiɗa non hara kono caaji goo woni ala yaltude, ma sawadi on ala e wowlade moƴƴi, ɗum ko lahanun khafiyun, no yaafe. Si tawi on tigi wayli ma'ana on, fes itti e ma'ana goo, wattoyi ma'ana goo. Wano ka an'amta, on tigi watta ta on tural, an'amtu. O itti e Allah nemingol ngol, o watti e hoore makko kanko. Ma hakkunde iyyaka e iyyaki. So on tigi wi iyyaki na'budu, o waɗi Allah damir debbo. Ɗo o itti e ma'ana goo, o watti e ma'ana goo. Ɗum ɗon no bonna julde fes. Amma so itti e ma'ana, o watti ko ala ma'ana. Wano wiide non, walal lalina, kayril maklubi. No yeddondira si tawi julde nden sella e ma si sellata. Ko haani wawɗo non, ko yo janngu. O sellintinno hannde, e yetti Allah moƴƴi. Hiɗen mari ka sellintinno ɗen. Hiɗen mari sukaaɓe jannguɓe haa heɓi doctorat fii no Alqur'aana janngirte, e no firirte, e ma'anaaji muɗum. En mari ɓe tawata ko almaamiiɓe ɓen ka hoolora toon ɓurɓe anndude no Alqur'aana janngirte non fewndo e hoore leydi ni, ko ɓen woni karmakooɓe maɓɓe. Ɓen jannginiiɓe haa ɓe inni on no en foti. Hino kaydi meɗen seedi, on anndi no Alqur'aana janngirte non. Iɓe jogi sanad, ɓorde ka e maɓɓe ɗon haa hewtoyi Nelaaɗo, haa hewtoyi Jibril, haa hewtoyi Allahu. Ɓe mari ɓen ka leydi men ɗo. No woodi kadi ka Google, ka internet hannde kala janngo on e aduna. Allah on fewndo ɗo, anndiraaɗo wawgol janngol no arestiri jannde mum nden. Hannde ɗa waawi ndaarde toon ndaara. No ɓe waɗi kadi possibilité ji ɗin fof. Hay a darnugol naɓira seeɗa seeɗa doyi yiltita. Haa waawa si ko karamo ko ma. Naɓa artira, naɓa artira. Waɗa doyi, naɓira fof no woodi. Annda tigi tigi ko honno nde harfeere ɗo nde wowlirte. Etoɗa, ekkitoɗa. Ana min tajwid. Goɗɗo janngina lan tajwid few. Ko mi woni Sénégal, mi soodi radio hum cassette. Mi soodi cassette Cheikh Mahmoud Khalil Husari. Mi soodi deftere no ton ilmu tajwid. Mi jannga nde, qawaiduji ɗin. Mi ara mi heɗo cassette on. Mi heɗo pratique on. Mi ñimbina. Min tun chambre am mi soka haa mi gayna. Mi kurukurunno ton haa, kono ber ko mi waawi kon, ko non mi waawiri. Ko mi yahata jami islamiyya, mi hari hatta joni mi waawi. Hay huunde mi ɓeydaali ton, hay fus, hay harfeere wootere. Idan, so hannde si a janngi Alqur'an, a ñawni, ko an woni faalaaka sellinde. Gasata wona nayeeɓe, nayeeɓe nawyuɓe haa ɓen duuɓi 60, 70. Hara ɗenngal ngal welata fii ɗe eltugol ngal hannde kadi. Si on tigi ronku, a etike haa, kono a ronki fes, Allah nanngitirtaama few. Haray, hay sa a wi'i, "Jaa jaa nasrullahi," tawi ko noon tun a yanngike haa ronki, ɓayno woɓɓe no woodi yanngiɓe haa ronki few. Sonnaaɓe goo, yummiraaɓe ɓe yanngike haa ɓe ronki. Ɓow, hannde kadi yiltataako. Allah yaafike ɗum ɗum. Kono noon saloɗaa etagol fes, inna menen hey, menen ko termine men janngi. Ko kaare, menen alaa ɓuri amen. Menen karmo ko amen no ɓe janngata nasi hay ka biiniri. Hay nasi wonki e nder biiniri haray ɓe anndi ko ɗum firi. Ɗum ɗon ko mawnintinaare, townitaare ɗon haray, wallahul musta'an. O wi, "Wa tasihhu salatu khalfal mukhalifi." No sella juulugol ɓaawo lundondiraaɗo fil furu'i dhanniyati, ka calɗi sikkeyankooji. Furu'u dhanniya, yani al furu'u al fiqhiyya allati yasughu fiha al khilafu. E calɗi ka fiqhu, no toon ñaawooje goɗɗe goo, anndugol ñaawoore nden wonaa pellet. Ko haa miɗo tanƴini haa ɓatti fellutude, ko ɗum ɗo woni ñaawoore nden ko ni. Kono no waawi wonde hara naa non hara ko ni, ko ɗum waɗi ɓe inna furu dhanniya, al ahkamu dhanniya. Kono no ɓuri ɗuuɗude e ñaawooje ɗen, ko wonaa yaqin, pellet. O addi misal, o wi kal malikiyi, wano malikiyankojo, jokkuɗo madhab Imam Malik, o juula khalfa Shafi'i, o juula ɓaawo jokkuɗo laawol Imam Shafi'i, Shafi'iyankejo. O ino sella. Ɗum ɗon ella ala. Joni, e misal, ka furu'u dhanniya, Malikiyankoɓe ɓen, kamɓe hiɓe inni mo memodiri e sonnaajo. Tawi na sabu faale o memodiri e sonnaajo on, salligi makko on bonaali. Shafi'iyankoɓe ɓen no wi'i mo memodiri e sonnaajo, haray salligi on boni few. Abu Hanifa no inni mo memodiri e sonnaajo, hay si o heɓi no o memodiri e makko o tun ɓaynaaka danki. Ɓe memodiri ɗum bonnata salligi few. Andi mo be maɓɓe no yaari ɗon feere. Imam Maliki wi si tawi ko faale o memiri mo, salligi boni. Kono sina ɗum salligi bonaali. Abu Hanifa inni no memiri mo o bonnata. Imamu Shafi'i wi no memiri mo o bonnay. No ko furu, ko calɗini. Dalilji ɗin sa ndaari goɗɗi goo, taway no tindini ɗum ɗo, sa ndaari goɗɗi goo, no tindini ɗum ɗo. Nabi sallallahu alaihi wasallam no salligoto no, o lunno sonnaaɓe makko ɓen, o yaha o juuloya. Abu Hanifa ƴetti ɗum ɗon. Alqur'ani, "Aw lamastumun nisa." Qiraago wi, "Lamastumun nisa." O memi sonnaaɓe ɓen. Aray fillite salligi on. Imamu Shafi'i ƴetti ɗum ɗon. Imam Maliki heɓɓindiri hakkunde majji inni ha, si tawi ko faale o memiri, ƴetten aya on, "Lamastumun nisa." Sina faale o memiri mo, ƴetten ko Nelaaɗo wanno kon. Furu dhanniya. No waawi tawa ko ɗum ɗa, no waawi ko ɗum ɗa, no waawi ka ɗum ɗa. Joni noon, no sella, oɗa ka juula ɓaawo oɗa, ma oɗa ka juula ɓaawo oɗa. Wano mo salligi ke memi tuuba mum. Ka Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad salligi makko boni. Abu Hanifa salligi makko bonaali. Joni sen farli, joni goɗɗo o salligi ke o memi tuuba makko mban. Kanko ko Hanafiyankojo. O ari julnugol en. Enen hiɗen konti on salligi ɗon ko bonɗo. Kanko emo fi bonɗo on salligi bonaali. Ɓay, hadis no ari lutondirgol. Hadis Bisro on. Nelaɗo no maaki, "Man massa farjahu falyatawadda." Mo salligi ke memi tuuba mum ban yo fili to salligi o. Hadis Talq bun Ali, Nelaɗo landa ene mo salligi ke memi tuuba mum, ko honno ɗum bonnay? "Hal huwa illa bud'un minka." Ɗum wona huyre jeyande ma, ko teral e tere maɓɓe. Ko feeñe mum ko wonde bonnata salligi. Ila mo be no woodi ka nangi. Ella ala ɗum ɗo juulugol oɗa, ɓaawo oɗa. Kono ko ka furu, ka calɗi. Wona ka daƴƴe, lutondirgol ka daƴƴe, ka bindere, ka finde. Wono hakkunde sunnaajo e shi'aajo, ɗon na ka calɗi, ɗon ko ka bindere. Wona awdi wotiri. Haray, ko ɗum ɗon o adduno ɗo ko shartiji almami yagal. En tori ka Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faami en ka dina faamu selluɗo. O arsika en kadi gollitirgol. O jaɓana en ko wonna e golde kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. No ɓeɗo, bo, yayira e maɓɓe haqqille mum dirti, wonde arta seeɗa. Wippo réseau on wippo seeɗa, wonde ko ɓuri kon haray ala ɗon ɓay. Ani modi maɓɓe feƴƴino gila raajiɓe. Ha fewndo ɓe anda taw modi maɓɓe fatike. O andi ɓen ɗon haqqille ɗen ɗe hucci. Ɓen ɗon hunde fawaki ɓe fewndo. Wona juulugo, wona horugo. Sabu na ko haqqille ɗen, ko ɗen ɗon, o woni ko fawete. Nabi sallallahu alaihi wasallam maki, "Rufi al qalama an thalathati, anin naimi hatta yastayqiza, wa anin sabi hatta yahtalima, wa anil majnuni hatta yafiqa." Ɓe ɗo ɓe kontama e ñawore ka feetuɓe, hay si tawi on tigi bugaki lince. Kono ani feetere nden ko degré. Tawi woni on tigi anda fayde ko fewndi. Anda ko piiɗi no woni e waɗirde non. Aray, ko kharafa wiyete, kharafa. Naam. Non, non, haynagol ngo ɓe haynoto. Ko anndi ɓe haynagol naa ko waɗete. Koko waɗete. Yani wona maana naa ɓe jombe fewndo ɗo. E naa ɓe humande dewgal hakkunde maɓɓe e goɗɗo. Kono haynagol ko wonugol dumunne, tawa o rentoto voyage gol ngol, cuɗagol ngol, e waaloygol nokku goo, e nunɗangol ƴamoowo. Ɗiɗo on tigi woɗoto. Ko ɗum woni keynguyagal. Ɗum ɗon ɓe waawi, ɗum ɗon ɓe waawi waɗde. Ɓay ko yimɓe wallitooɓe fii ɗum yo waɗu. Ɓe voyage ta sina yimɓe naɓi ɓe. Ɓe yahata ɓe walla nokku goo sina yimɓe walli ɓe. Ɓe jombataake sina yimɓe walli ɓe. Donc yimɓe en hara waɗa, wallaali ɓe ɗum ɗon. Naam. Naam. Ya, o jooni mo salligi ka, o salligi ka ko eni masala won jooni, hara kono lootagol longal, ɗon kadi, naɓe, o kadi salde goo kay, naɓe, te ko longal kon, o memira newra makko nden, hawro, si tawi woni aray, o salligi ɗo, o kadi, ha ko ɗum ɗo, o salligi. Moy mo salligi ke memi awra mum, ɓaawo gaynugol salligagol. Woni himo lootaade longal, woni o alaa lootaade longal, ko selli kon e konnguɗi karama ko ɓen haray ngal, aro on salligi ɗo bonni. Kono bonnaali longal ngal. Longal ngal haray bonaali kañum. Kono salligi o boni. Haray si mo faala juulude, na on ɗon salligi o juulitande kadi. Ko yo filito salligi o. Naam, landal sakkitingal ngal, naam. Imamu wa khatibun. Ino seedi. Kullu khatibin imam, wa laysa kullu imamin khatiban. No woodi almami ɓe buy, ɓe wawata wadde khutba. Ka, ma hara ɓe newnanaka, si tawi ko e nokkeli goo, hay si almami ɓe tatno ka juulirde, tawa e wonde waɗo khutba on ko gooto pet. Ko on politique fota e ƴettere ɗo. Ligo no foti e dartude, ko goonga e watte ɗo julde ɓe no jogi almami ɓe njowo. Kono yalli ɓen ɗon fuu no gasa no waawi wadde khutba. No waawi no hara ɓe fof ɓe wawata wadde khutba. Wawɗo wadde khutba on o wi'e imamun wa khatib. Oɗa wi'e imam tu. Wagu tujiri ngo julnay. Problème ala. Kono juma o julnata juma. Juma na mo ɓe julnata koy. Wagol khutba na mo ɓe. Kono si ɓe ne imamun wa khatib, ko waɗowo, ko almami, kono ko waɗowo kadi khutba, mana ko julnowo juma. Fahimta? Baynahuma umumun wa khususun min wajhi. Wa jazakumullah.